Sayko Marché mbiyetemi, ASC Duppo ngonmi. Eyyi, adjoint entraîneur ASC Duppo. Premier mi-temps o, suwaaɓe joué, ɓe joué no feewi. Départ o, arbitre si bonnude match amen, sabu penalty o, mais penalty o, o wona laawol. Mais min géri, hamin ngari, min mbaɗi remonté, min dañi deux buts. Mais ko weltare rek, ko weltare rek. Kadi o yeeso kadi ɓurata, inchallah. Non, match o kam mbiɗa siiri, ko minen jeeyi match o. Match o kam ko siiri, ko min njii ko leeri, ko suwaaɓe puɗɗi hollirde ko, ko minen jeeyi ɗum. Kadi min gère match amen kadi. Bon, min mbiyetemi ko Raky Sow, jeeyami ko Jaggere. Jaggere addi kam ɗo, kam supporter, kam garɗo waɗde représenté leegal am. Mais bon, premier mi-temps o dal en noon ɓe joué, mais arbitre o mi annda no wayni dal. Affaire o no ɗum ɗo yini. Bien sûr, ko so ɓe mbaɗi concentré e match o, ɓe mbawi yeftade, amin mbawi gagnade. Te mamin gagne inchallah. Mbeɗa jogui confiance o. Assalamu aleykum, ko adii fof, mi salmini gooto fof innde mum, yettoode mum, mi salmini Njum e diiwaan. Eeyi, hay so min mbaɗaani qualifié kam, min, je pense que ɓattiima no feewi quoi. Parce que actuellement, on a 7 points, donc vraiment, amin njaahori quoi, yaltude heen. Te ko waɗde félicité suwaaɓe ɓe tan. Waaw, parce que deux premiers matchs ɗi fof ko kamɓe kaɓa ɗum, hannde kadi aussi min ngari min mballiti mooɓe. Donc ko waɗde ɓe félicité tan e wiide ɓe ko si bon, ko heddi ko ne heewi tawa quoi. Ne heddi quart de finale, ne heddi aussi demi-finale. Te ɗum noon fof amin njogii talent ji mum quoi. Wonaa wasde équipe tahata amen peut-être fiyede quoi. Won ko heddinoo seeɗa rek, mais ɗum noon so min liggiima ɗum rek, inchallah fof ma weeɓ quoi. Mi waɗi félicité joueur aji, mi waɗi félicité legal ngal, mi waɗi félicité aussi les supporters aussi. Ɓe njaggi heen no feewi quoi. Vraiment ɓe njaggi heen no feewi. Voilà. Bon, waɗi difficulté parce que ni wawno yaarude. Wawno yaarude quoi. Parce que onon fof on njii, onon fof kon témoin ji. On njii injustice gonɗo ɗo o. Haydara noon ko waɗe dénoncé walla wasa waɗe dénoncé, mais minen kam min kaalat. Parce que ɗum ɗo oɗon nganndi ɗum ɗo haydara moƴƴaani heen ɗum. Comment se fait-il arbitrage ne ngonɗon ne mbaɗa ko mbela délégué no machine ƴetto yimɓe joueur aji ni. Ɗum wona laawol. Ɗo ko ɗum woni zone, yoɓe mbaɗ démissionné, ɓe ngacca fof. O football yahata mum ko e aduna. Ɗum ɗo wona football. Yimɓe ngari ko weltaade. Pourquoi ɗiɗo affaire aji ngoni heen? Affaire indiscipline fuɗɗiri kay dow dirigeant ji haa addi joueur aji. Jooɗa joueur aji, jooɗa ƴetta joueur aji. Ɗum ɗo ko laawol. Ɗum meeɗi yiyeede ɗo heen. Ɗum est-ce que laawol? En tant que capitaine, hol solution? On feere, min mbaɗa subir tan, onon poti daraade heen, onon jumnaaɓe, hors presse, darɗe heen, kaalon heen. Onon poti heen daraade, alaa ni presse, alaa e dara, onon ngoni jumnaaɓe. Ɗum ɗo wona laawol. Eɓe mbaɗa comment se fait, ɓe mbaɗa kam mbela après ɓe ngonno e mbaɗa yimɓe golaali. Pourquoi ɗum? Pourquoi?